Galle Amadou, Galle Amadou, aduna wiyete ko ɓeeɗi, yetete ko naati. Galle Amadou, Galle Amadou, aduna wiyete ko ɓeeɗi, yetete ko naati. Ayo ayo, ayo mi dañi. Assalamualaikum. Hayo Seylo. Ayo Seylo Mbaa. Mbaɗɗa e tampere. Alhamdulillah. Mbaɗɗa e tampere. Jam tan. Aɗa selli? Mbiɗa selli ko mawɗum. Bisimilla. Mbaɗi mba. Jam wonema? Jam bolo kay. Mbaɗɗa e tampere. Mawɗum ni. Jam tan alhamdulillah. Mbara tampane lawol ngo no feewi. Nangue no wuli de. Ayi nanguede no wuli. An accirim ni? Wa accudem ka won sehilam. Mbaɗa kina yewnanim ni? Wallahi mbeɗa yewduma. Aɗa selli? Mawɗum alhamdulillah. Jam won toon? Jam tan. Yesma ngo hande fistande ko kew? Ayi maaro ko nangue e tampere tan. En siri? Wona ni mbayanɗade? Ayi min no woodi ko jaakimi ko ɓeyduno addudemi ɗo en ni. Ndarko jam? Ko jam. Ndax min rugi mbeɗa nanannomo. Min jotta ñalawma ƴidde min nanodirani. Rugam? Rugima. Kono ɗe balle fof somi waɗimo fokalo jaɓotako. Somi noddimo o ƴettata. Mbimi o boni ko woni. Ñande jooɗi mbimi fallode mi yaha mi ƴeewoyam. O nim tek kam jaami. Jottimi kay mbeɗa farfart. Puggumi neɗɗel ngannduɗa ala no ngel foti udditimi. Mbiɗa ko? Imi jam. Moni an. Min mbeɗa yewta noon nanguedaade muttamo saɗi. Ɗon e galle Rugi? Wallahi. Mima ko mbaɗa ɗum no kusne ummata ko yeesam. O wi kam homo ƴeewata. Mbimi ko ɓiyam ƴeewon o wi hol ɓiye. Mbimi ɓiyam nan ɗo e galle resa. O wi ala ɓiye hala ɗum. Mbimi ala haalani gonga. Min baddi ɗon haw ƴetti sawru makko o wi mo fiyan. Ni min mbimo mbeɗen yaha mbeɗen arta. Ɓiyam ko ɗo woni mami yaha mi arta ɗo henni. Mami arta ɗo sahaa goɗɗo. Joni noon garmi mbimi ara mi haalda e ma ɗum. Mi ƴamata wayri nande Rugam. A waɗi a resi numéro de tam wadde de a yiɗon profil gorko joɗɗo. Mi wodi kay. Allah aduna fof noon ɗi. Bisimilla ma. Bisimilla ma. Arata ga kam takkoɗami seeɗa. No ɗo moƴƴiri wuli. Ah c'est so. Kilimo waɗi paan seetan kono Dawdu wino ma fewndira paar ɗum. Dawda haalani mo yarata. Kanko ala o haalani. Wi tan ko yehi séminaire. Wallahi. Ko woni yummoko? O woni yummakko? Ndeysaan. Meta ko joguide probléme ɗi. Yiyata goram. Yiyata wallahi. Ndeysaan. Kono noon moƴƴi hakkille de. O Allah tan woni am. Ndeysaan. Donc Allah wonde o debbo. Wallahi. Ça va? Ça va seen. Barika. Meta Dawda ala debbo. Dawud. Ala o ala debbo. Ay min o kaymi ala debbo. To bammo ko woni? Bamum Dawud. La Dawud bamum wuurani. Yo Allah yurmomo yaafamo. Dawud kañum tan e yummakko. Wala mawniraɗo? Wala mawraɗo ala minen saɗi seeɗa kaw makko ko jogui noon kawiraɗo. To kawma ko woni? Kaw makko nan ɗo e wuure. Nan ɗo e wuure. An kam mata min ala question e am min haydara. Dawda haalani mane o artan. Dawda ala o haalani. Question o mi seeɗa noon min nen
gurdama mi geɗe baaɗi noon annen kay wi o waawaya kala yodi nan mi yoɗi machallah joni noon mi geɗɗe jarata hollum ko wayno hollum hakkude men enen ɗiɗi après min kalto hen ko heɓ ko rugi betta noon min mi wayrinande rugi ɗum waɗno rugi noddimi ɗo woni kalmade kono an kay ɗum fotani humpo fotani jahde an du rugi ɓoore nde e juuɗam wi yahat resdiro e waajo calim koye ma o ari dewgal ndu humte mi tinani ko kawmaken kum dewgal ngal wadde kay hande garta ɗo aɗa wiyam rugi an e hoorema aɗa andi ɗumin dewdi eno rugi ɓorɗi e juuɗam ha waɗi ko waɗat ko an e hoorema aɗa fonno haldude rugi tawa yettake am ɗum fotani jahde nde min bettani haal jignaɗo ko eyi yetta guil dawadoy sa waɗi tan a yitat min noon hay darmi watta hen ɗum wonnoom ɗo hanke heccanki ɗon goni min mi jiiɗani jignaɓe yo ɓiɗɗo erde ndewa caggal jignaɗo ko jignaɗo ɓiɗɗo ko ɓiɗɗo so andi ko ni kanko nannuno hen hoore makko yo jooɗ toon mbimomi mayde ittanɓe dewgal ngal kanko foti so naati so welama so mettama ko mayde ittanɓe hen on mbawa wadde feere noon ham itta rugi e dewgal ngal hay somo une haw ɗigga yo jooɗo haw anda ko haal jignaɗo nafat kono mi jaɓani sihilam ko saabi ko kala ko mi jaɓani dawrude mi wawi wade fof ko rugi men a wawa jooɗade aɗa ƴeewam omo tampato woni to min sa jaɓi ɗum min mi jaɓata ɗum sañi an a wawa yaade nodda gorko mon ko kaldayo ay ko rugi wurat ko toon dillinani mi yota ala haɗanim ɗanade haɗanim yaade activité jam bonnananim haydara so rewin ɗo ndewnumo mi tampata konko noon kanko ɓuuri o waɗi ko waɗat ko il faut ko yiita résultat o rugi mi nehandu miñi gonɗo e gallo ma ƴettu hen leçon so goppiri noon rugi jangge jam miñi kino wawi wadde ko ɓurɗum miñi ke hoormak ma janggo e situation rugi o min mi wona yummiraɓe ɓen ɗon ala sehila ɗum kam joomi mi jaɓata ɗon an e hoorema ka yummum rugi aɗa foti haalande rugi gonga won yidde ɓiyum ko haalande ɗum gonga ko ɗumin dal ɓuranno kam noddama walla jaha toon mi parani tawde mi salanta kom noon sakka seyna mam ƴeew kono mi sowa parti pour ittude rugi e situation mbono aɗen somi umminim ɗum wonani hay majani yitere eyi ɗum kono mi sowa parde pour darade hen rugi comme jiɗɗo needem ko wonir ko toon comme jiɗɗo yo yiyan hoore makko pour gongol ewa no way gaccen ha rugi min comme jewnunoɗo wallahi min ɓuuri yewndema sehila no waye ma sawa miɗin tan aɗa selli man kaltoyol ɗum min mi woto waɗam tan no journal ni kay wurti ɓuuri tan annen min kay yo waɗa ko mbaɗɗa kam demande kam min de mi journal ka jiiɗo ɗum noon o waɗi yiɗo ɗum noon est ce que min aɗa jogui sourire goto sa suuri ɗum tan min mi natan mali kiɗnaki ay umuma wallahi ɗo e wuli ay c'est so kay wallahi c'est so taafi yimma ko jogno taafi kono mi hersi addoye taafi o antima de ni tan mi anda kareji holju eɓa accanam dawoud sibal anda dawɗo holju mo artata mi anda hol jour artata namni kam no mbimi min haale am walla wona haale am gonduɗa haydara ay komi jejjiɗo ko hol rendez-vous ponnomi yaade komi jejjinnoɗo ɗum accumi yaha ha ñande wonde après momi arta ala he salamu aleykum min guila subbude subaka ko an pan wona woɗi kay mais rendez-vous o komi jejjinno ɗum ɗo soodi bagage am fourwijami fof ɓe ɗiɗi pawere table mbaɗen cons gardani tan o wurti ɓuure komi jejjinno rendez-vous c'est très important après ñande wonde momi artu ɗo accumi yaha ne fait pas ça waay ne fait pas ça momi artu ɗo e weltaki de kono noon avec plaisir tan avec plaisir tan tinno wono wasa artude ga fulani Loba jinnoom ko jewten hannde sabu ko kalnonoma no gila adan ko ha hannde ko ɗum woni ko kalantuma aɗa ni yiɗa ɓoyde ɗo noon fulla e fayida
on ko mbino mami mbimami jinmi mbaya ko no mbamini sabu wonde debbo hatta wonde gorko neɗɗo yo jogo fulla e fayida e hoore muɗum min noddi joom galle ma noon min jewtidi sabu jinnomi ko hawridinɗo on kono jaɓani kanko dal o holliti ko wi yoni ko yoni a faami ɗum noon naati yalto komi tampuɗo ɗum e gallam o sabu min komi kilifa mi yiɗa jawi ɗum so yimɓe ne naati ne jalta tan so ɓooya yawete joni noon naati yalto o gañmi ɗum waɗi jinmi ko rokkudema Djiby Sarr muuma Sabar ya Selli. Mbata Fatima. Jam tan Selli ko. Jam tan kay. Wala tan pe. Jam tan. Ari. Ni yow ni mo. Mawdu mi bu. Ça va no golle galle. Jam tan kay. Jam tan. Bismillah. Mani. Bismillah. Wala mi yow no. Wallahi mi moy. Ça va yeso wa won wadi triste de. Na ko jam gam. Ah, problème ay arun tan. Problème aji gilan den ha joni. An di problème aji ko an jabiru. An ala hay got anda ko nandata. Ha? Wa imma de dima problème aji. Awa yattu kureji ma sa. Be mbalu jam. Kureji ma e anan dawdo aduna sa woni mbette aduna wala problème aji aduna kureji ma ramba ma wallude aya be mballuma wala so tawi kadi ala fere ngara mi nawma lawol mi nawma police kay Fatima dum kam gugam so nani dum tan kam wara kam guguma haydara guguma ko an puli dum kono police kam ber wa ma naw ber jogi hen bandirabe wa ko walludem susa Fatima nawa koy lawol susa ande do mit ay jonni mbaada sala e gorto natti andu ko nandata mbiɗa ko mballata mo yaha police walla koreji makko ko kalton ko fof ko ɗon nan ɗon an ko ɗum adduma ɗo an holi o ay gogo ko sehinam min mbiñata ay min mi wona ɓiye woro jooɗiɗo mo purotata ko mbatta ko o safi kono wona min e rewmi bowal mi yo noon nayden jarti laaceji bobo kecci mo suwa jibinede ara e gallam ene ɓiñamine helone helɗo o waɗano haydara ko an waɗi kono sen certi hannde ma wuur ha maya gogo hay batte mi haarani ine batte mi haarani galle Amadou aduna mi yete ko meɗi yete ko nati ijo film waɗani so gasano ko ɗum ande omo yaari gasde kono welini welinayi nde sehilma noon seeɗa jeggi kanko ɗo watti de o adi o yiimo o yiimo kono kanko o yiyanimo ha o yiyanimo de ayi kono fof noon ko yummiraɗo waɗi o yiitumo de ko cikkuɗa waɗani noon film o woni koye gasde kam yaani ala yaari mimi yiirum par ce que somi ñiindiri hade gasi o suwa yiide mo wona no mbiɗa kono mo yiimo par ce que waaji o yiimo anda Eric mi anda o yiimo heddi ko debbo ɓuri yiyamo hande film o joni hande ko ɓorni ko ɓorni won debbo eyi woni wutte boɗejo hande aɗa wutte boɗejo ɓorni kadi waɗani yahay o film o kam waɗani noon ɓoye woni sehil ma kono yimmu suka debbo wona sehila pourtant kam ɓuuri waade suudede ɗiɗama han tawde film o gasi kam addanma banano ma o ñama hen seeɗa ya o film o film o wende hawɗo inde joni o watti kam hen maɗo mi heewano yeɓɗomo kono joni ko an woni guitam noon woni guitama guitam bii hen joni hay min hay somi yeeɓanimo e télé il faut mi yaha e internet he mi yeeɓoya way wadde way noon mo weli noon o welo o weli kono makko kay so gasi est ce que min dañi hono makko kadi ko mine ndaya o kam hande kayno ɗum tan yaama eyi an ɓuranɗi jiɗi hay goto waɗande ɗum tan ni ko kirɗimi ko hen galle Amadou galle
Galle